hanki ko wadi kon wadi dum don on humpitike dum don mi ala iltitaade on paadon aba hande ko wadi kon kadi hande jemma be noddimmi do e 5h fewndo noddinaandu aranuru subakandu be noddimmi be wimmi ene bandi ari kadi ramati telefonji do e sakuji mi ari on ta min kadi mi noddi sécurité on yobe aru kadi tutur no be ardino hanki be arabe faabo me hunde men humpitaaki gaati naano wonani men kan niwreta ho jusqu'à présent normal mamme mi sogitaaki goto taw goddo kadi yahaali hewrimi ne sogiti goddo mi nani do versionji tati wobbe premier on be nimmi ko sappo deuxième mamme bi immi do on ko motoji be ardi troisième mamme bi immi be ardu e auto e voisinaabe wonbe men e der territoire on do parce que meden woddondiri seeda e der territoire wondo don benni be ardu e auto je be gari telen to be wadi baras fiita yimbe ben yalto mi ebbino dum na hande be wallumen men heba sécurité do mi ebbino dum han na hande mi wadi hito e laamu ngun yobe faabo men do kono men hebali faabo taho na hande na hanki na hecci hanki depuis 2000 depuis 2019 kono hari sifa dum do on wadali taho dey koko be wujjayno do be arabe naata e biti koy be muncha ko on say depuis on say ha bernde anden okkoy min ba sagataabe wonbe be nge territoire on nananim mi min mi jetta ben do mi sodana be ataya men dabbali e kamen jobe jodo be weyana men territoire on bay be nananim mi be jabanim mi awa wobbe conseil mi alla dandu si bandi ari tawi ben don don fellibe wari goddo haray ko an jettudo be bon mari problème tay joni ko eta o jogi be pinkaje ben dartata dartoto jogi do finkari ko jogi do finkari dartoto jogi do finkari on tay mi yaygadi mi holliti eta on ha joni tutur be fabola e territoire on do on des sordes fayda fala ma wadude ban mati bo bandi fi yo men hebu tigi tigi on yo be daruno be waymi hiwirde wo kala no be wawiri men hiwirde meden tori na non menen do tun e der lagene on fop kala sifa dum do ka woni meden tori be ballale yo be hiwme pare ko eta on buri dolnude hiwgol e population mungon mi do tori on onon kadi arbe ben do ba ko on yottino yobe ko on nulabe on men nuli olle kadi ko on yottinoy meden tori on onon yo ngeru ha lambe gatobe wadude be wadana men be okkora men fere be addana men ko hiwata men e der nokkure ne population on na seeda woni do na seeda be ay cuudi labaade no darna gaabe en ala ko ben ala be arabe naata tifa ko be wadi o do kon be arabe naata be e cuudu labaadu be mijo jawdi no wodi donc hara ko mbudu e mbuddidi ndu de galle do darnira hada nyande be arne be tawi jom mun taw o mara hay samfaran tigi tigi on min tigi tigi en personne bari kene fi landi eta on ballan kala no be wairi men wallude yo be wallume wa salam. Donc on va